No, men ya fi ma men ya fi ma imbe fop hono woni inde ko wondo ko ko saidu ja saidu ja o yo ya fi ma ya no kala ko wondo ko bi dum non gandi na ko yo ko wondo ko fof ko kayen buri andude cernajo o min ne do sa ko kayen den ko kanje silla kayen silla den di sare kay o do hombo wonda o jamanka adama sabu han minen ono o mbawi o yo hande e mbawi be sabu fi hodo o yo ko fi hodo o arido ko mine e mon gondi o yo o arido ko ka en gondi yo non han mine yibe tundu we mine kewi do o yo tundu mabbe do dini to Allah yaw be da be ne kewi do si boy tammi gandal ko mine gandi o yo se jogi gandal ala gandal ko ka en gandi taw mine gandi gila baba ma o yo ka en gandi gila ma do chanki do mirni do sankaki ko mirni do e yo non ko kaldon do ko fisi mine min bersi do yimbo o yo se tayi ko kalden de mudum ko fisi be bersi ni ma han bango mo he juude dum do ngam yo on keptata o do ko bo pataw wala dum ko halte do be sey na be jottu o yo sere be halte be do be dum taw ono be fa fa hol be hande ko nana yat ay wa dum ko ni wayi no mine be ma kurbe to mine on po yare de ko Allah arsati mine jerno o neddo si a wondi e neddo angal andim o yo da wonde da da andim ko anda mo si jabo yimbo ko buri an ko jakka don do ko on dira Allah ko dogara ni ko na yo ko nay ode kono mine kono kaen min minen ga o mi anda be da kono mine hedde am min idi mbo jab o yo kaya ga en ga mabbe ho ko kanji di jabde mo min idi mbo jab o yo ko kay idi mbo jab sabu wodi do min dew sabna be dewdi dulare e yo dulare de min dewdi de no o yo do be dewdi do non min no mi yani goddo o yo kam erdo addu goddo e mudu o yo kam o yo ko erdo addu goddo e do mudu o yo na do wodi ta ko mo o yo do dewdu don do kono ayle si ala do dewdu to baba am je ke jamno baba o yo bamu ko jamno do baba o do o yo enna ni do o yo yo na hotai baba o ni anna no o no o yo anna no o na cerno ya bi be lati do ko lati watta ni ngaro ni ga mi ra mo o yo ala ni di ko ro ga ji ha ni ga mi mi ra mo mi jo cerno o yo ala ni to yo cerno ha gere cerno ha o itti ton kaalesi yoɓi mbo ɓe mbaddi ko ɓe mbaddata neɗɗo alano lororani ɗo ndi leydi kono gilañade ɗum yettani neɗɗo dame neɗɗo fof pewtu Allah ɓeydane sutra o ɗum noon addi ayimo ari ɗo mi horima mo wadde ɗo am mo tawmin ɗo mi alanano o watta ɗum Wallahi eyo neɗɗo ɗon gonga ɓeya o jaari Allah jaari yimɓe ɓe weltanima kaalidu sabali e ɓey guure mum nde foofe Ibrahima gaddunoɗo mboɗo saret ɗo enen kala Allah okka en goɗaminiɓe neɗɗo muɗum ko okka en nafoore nde e barke ɗe foof barke jinnaɗo makko.